um, um, bano anduɗon dey ndaroɓe Koode Radio hande e Niger ɗum fini ɗum famayi non no leydi ndin wontiniri. Ɗum anda ko fe'oto e laamu leydi ndin ɗum tawi ni soji en ngari filitake laamorde leydi. Ngam majum ɗo e Koode min noddi Jaydiyankeejo Boureyma Marou gonɗo Niamey. Boureyma, ko annduɗa ko ɗume mbi'atamin dow ko latti e Niger joni ko wadduki hande? To wallahi hande illuma subaka warde jonin non wuro ngon fuu no yeewi nimɓeje fuu ano kula ba fiilade. Gam sene en ƴeewi subaka o aro yamde 12 mintaji 30 min jeyino to wuro hadde jol leydi ton. Mais illu neɗɗo yi'i ɗon ɗendan no faman hakikan hakkillo wana kono fukki ɗon, mais ɓe haɗata nimɓe no bitto nanen kale yamde 12 mintaji 30. Amma joni ɗum andi hanko ardiɗo leddi Bazoum Mohamed emo woni? To jonin komin goni ni min ɗon keɓa kibaruji ni woɓɓe kay no mbi'a no o woni ton ni ano wi'ama o waɗa talkuru no o deka jungo dow muɗum ɓe mbi o wi o deka e ginandan ɗum komin nani ano habaruji no fiilo nder wuro ga andi hunde se waɗi fuu wala fuu jonka mo hokkata habaruji. Mais joni ni hano wuro ngon kay no wondi fahinda ni e kulaloji nimɓeji ka fuu hakkille muɗum ɓen fukkaki. mais radio leydi ndin ɗenɗam waylay programme muɗum kankay no ɗon no waɗa golle muɗum no handiri e télé leydi ndin fuu jonkay ɗum waɗi min laaɓinayi ba gotum e majjo. To amma woduno goɗɗum ko yimɓe tammino waɗay ko basoyde narral hakkunde hamɓe laamiɓe leydi ndin e koniyanko'en ko ka fuu ka anda kano? To jonin kay kañƴum ni noon ne gere kay wi'i fayinda hakkunde maɓɓe laamiɓe koninkoɓe wonɓe ɗon ɗe ɓen kamɓe woni narray. To jon kay ni wala fuu ko laaɓi e majjum minen kay ginanda min keɓay fuu ko laaɓi ɗon joni. To joni to ɗum ndaari ko fe'i ɗum ɓe njahi aati ko maɓɓi ko nangi hanko laamiɗo leydi Niger, ngam yimɓe ko e habaruji ɗi min keɓata dow hanko laamiɗo leydi ndin Bazoum Mohamed dow o accaka o wurti hande nder wuro maako, ɗume woni gonga majum? To walay ili subaka kayni min ji'i ba himɓeje amin gollannoɓe hano nokkuje mawɗe to gollanno ton yoga maɓɓe fuu warti soƴƴake warti wuro ɗon ɗenda. Min nani fahinda ni hano kawjiɗo nder reedu leydi on ko witi minista on ili subaka kanko du kondam o faddama e nokku makko o wurtaki ɗum fuu min nani ɗum. Mais komin mbima ni fa jonin hano radio leydi ndin kay tabintinayi ginanda ngam programme on waylaki si wana minen kay min nan programme radio Niger on kanko ɓe gattanno ɗum wayli fuu min tabintinayi yala jippuno laamu ngol waɗi ɗum waɗi ko jonin kay miɗon kettini gina. Woɓɓe mbi'a ɗum yaari koniyanko'en ɗum filitini radio leydi, ɗum yaari koniyanko'en e ɗon to télévision leydi ndin, ɗume woni gonga majum? To wallay nanen kay komi dilli ton kay ba goto wala e radio ji ton wala e télé ton, mais joni to kaleten ɗo woni mi anda yala ɓe jeenam ɓe jahay ngam min to gonɗen en kala ɗo e radio télévision amin Tambara gonɗen. Nam to amma joni onon e Tambara ni bano e télévision mon tinda nder Niamey laamorde leydi ndin gonɗon wala goɗɗo wari wolwani on ko kay fuu kadi? Wallay sayni ko gonɗon on nana ɗum tan min gonno min nana min keɓay fuu ko laaɓi e majjum. Amma joni bano ardinoɗo leydi ndin mo nane ɗum wi way o nasti woluki dow o fista bolle ɗen, woɓɓe mbi'a ɗum gonga, woɓɓe mbi'a ɗo ɗum haala tan yimɓe kalata, ɗume famuɗon onon? To wallay minen kay ni jonin kay to min goni ɗo ka wala fuu komin paami e golle ɗen ko wonno waɗa e nder nokkuje ton jonin kay neɗɗo fuu no deƴƴini ni no min kettini jonka andi se hunde waɗi fuu moyen fuu no haalan ko yi no ƴeewan hande ka andi nimɓe fuu garti hokkoɓe kabaruji kam woni naata portable muɗum wiya ɗum woni no waɗa ton ɗum woni no waɗa ton handen kay jonka nimɓe fuu laatake hokkoɓe kabaruji. Amma Modibo Boureyma nde lattake Niger andi waylutugo laamu, a andi na ɗum hunde kesum e leydi Niger ɗum waɗini nden to yimɓe ngi iri bano ɗum ko yimɓe giɗa bolwata e leydi ndin?
to a andi hannde adnandu to yettiɗo ende nder leyɗe meɗen ɗo andi yimɓe woɓɓe kay jiɗi iri majjum waɗa yimɓe woɓɓe du konan kamɓen kay jiɗa iri ɗum waɗa ngam min jiɗi to herrumen to waɗi to endan fuu jam tokkay toon minen kay ɗum waɗi ko heewi himɓeje ɗo endan huuli sanne jon ɗo seni herruɓe moɗon a yii ko waɗi toon endan laataki ko moƴƴi fa onon du konan ɗum waɗi to mon fof on paami jon kay saninde Allah walli ko nokku sankitaaki gonga amma joni lattaki keddiyankoɓe moɗon bana lesdi burkina bano leddi mali joni ɗum koniyanko'en laamidi on gi'a bano ɗum wodi ko hauti ɗum e ko fe'oto e Niger ɗum wodi alaka ko ko nandi e ko fe'i ko laati e mali e burkina wallay minen ka nin keɓa min jiɗa minen ka irnon waɗa minen ka min jiɗani tawe jooɗo e jaam nin ɓe jooɗo pota tawe laamu on waɗa golle muɗum fatu wakkati mum waɗi jippo hokkita goɗɗo amma andi sukaɓe ko mi wi'a yimɓe Niger woɓɓe no nde sa'i ko koniyanko'en diga Faransa ɓe giɗuno nastugo Niger ɓe ngurtoyi Burkina yimɓe waɗino wankore e holla yiɗa waruki maɓɓe ko iri ɓeɗo a yi'a na hamɓe fufata noppi koniyanko'en mbi'a ɓe minon ma min giɗite to laamu to wala andi ko ɗuuɗi e limɓe neydi meɗen Niger nimɓe Niger ɗo ennan ko ɗuuɗiɗa koniyankoɓe ɓe to gan ko heewi no wi'a jaati tawti ko wonno waɗa ɗum ɗenda rafi hakkille fu kango fu kamɓe daati wonno waɗan ɓiɓɓe Niger ko ɗuuɗi nder gallu Niamey yiɗa garangal maɓɓe ɗo en jonka sayni nde wala addabare gonga to joni e lattaki maɗa koniyankejo nde latti ha diga bimbi ha waddi joni wala ko laaɓi e anduki maɗa tinda a waɗi duuɓi e a golla a yi'i ɗum meɗi waɗugo waylutugo leddi ko jaɓugo laamu yotto ha wakkati bano nde ɗum andinayi iri ba ɗum a yi'i ko ɗuuɗi an e duuɓi maɗa a yi'a bano iri ɗum foti gan ɗum latto laamu ɗum wala to joni andi wakkati no hoorejo leydi jippinanaɗo arandejo Tanja Mamadou andi nden wakkati mo iri ni waɗi wi'ama jippinaka yimɓe ne jeddodira radio leydi no gollira noon ɗenɗam fa yaago laasara ko jonka ɗum wayloy to ɗum waɗi joni du konda minen kamin koolaki katindan ko wi'a noon ɗena miɗo andi minen ka kujje kewɗe tawimi nder wuro ɗo e nder wakkati laamu Mamma Usman ko jippina ɗo tawimi Baari ko jippina e radio tawimi an kani ko ɗuɗuɓe ɓendan ko waɗi ɗum fu e yeeso amin waɗi to hamɓe fuu bo ɓe fuu na wakkati goo ɗum warata ɗum taƴa taskaramji moɗon ɗi gaɗoton e radio bano ni ɗum nyallata ɗum anda ko woni sey a lasara ko jemma ko futuru ɗum wara ɗum waɗa hamɓe fuu noon ko a'a ɗuuɗi fuu wakkati ɓe gaɗi wakkati nden ɗum andata laamu jippinama ko Mamma Usman kay wakkati mum andita ko Baare wakkati mum andita mais ko Tanza kandu ɓooyay baafen kandu ko andita mais ɗum kay neeɓi sanne joni illum subaka warde joni no min nana min keɓa fof ko laaɓi ɗum Naam. To Modibo Umaru ɗume woni bano ndaruki jayndiyanko'en gollanoɓe iri kuuɗe ɗe a andi e koniyanko'en ngoni fu jayndiyanko'en ɓe taweteɓe ton joni on keɓa on bolida e jayndiyanko'en ba gollanoɓe laamu leddi anduɓe nonno inaare nden wontiniri a heɓi a woldi e woɓɓe maɓɓe o joni mo nodduɗa fuu wawta holludema goɗɗum a ƴami ɗum fuu witanama ni kandu nonni ɗum woɓɓe hewɓe ɓadiɓe to laamu toon miɗo woni lambaji mum min noddi ɗum min keɓay ɗum ɓe holli ɓadiɓe laamu ɓen fuu mo ɓe fonduɗon nodduki fuu lambaji maɓɓe e maɓɓi wala no ada fey ɓe adata ko e ɗi maɓɓi to o kay no sona wala no ada mo andumi on sakki an gonɗo toon ɗen on to amma hanko e mo ɗon golla ɗon sey dai a haɓi e noddamo to a noddi o ƴettata kono o golla ɗon ɗenda nde noddumomi fuu o adan mais hannden o wala no o ada Naam. To woɗi jayndiyankeejo Boureyma Marou min getti masin a yettama sanne Allah waddan en jonde jam e leydi Niger e leyɗe men Afrika e duniyaaru fuu to min jetti sanne Modibo min jetti sanne ɗo yaade Allemagne machallah getti to assalamu aleykum wa aleykum salam wa rahmatullah machallah yayi kyau to mun gode sosai